Ko no lerɓito tun kan jogorɗaa o, no a dongal teteki. Ɗo haray ko ala jambin. Haray ko yo waalo. Ko ɗum muallif on addani en ɗo, o inni talzamul marida, no farloo, no waɗɗoo, no humodira e nawnuɗo on, as-salatu, julde, qa'iman, hara himo dari. Al-lazim wal fardu wal wajib wal muhattam, ha? Ɗiɗo fof ko konnguri, kono maana on ko gootum, inda al-jumhur, khilafan lil hanafiya fi tafriqihim bayna al-fardi wal wajib. Waɗɗo o ɗo nawnu, hein? Juulugol ngol, julde nden, kono haray mo dari. No wiruɗen noon, fa in lam yastati fa qa'idan, si tawi no mo taaganaaka daragol juula, aw haray ko yo jooɗo. Taban ɗo ko julde farilla wona e wowlen. Amma julde naafiilo, no sella ka on tigi jooɗo o juula, hara himo waawno daraade. Kono noon ko ɓen feccere baraaji darinoo ɗon ko heɓata kon, ko ɗum o heɓata kanko jooɗii ɗon. Ɓay wonaa nganto. Amma so on tino wowno daraade naafa, o heɓii nganto wano nawnaare, muusu koyɗe, tawi o waawata daraade fes. O jooɗike o juuli, sabu ngol nganto ɗon, o heɓata, o heɓay baraaji dariiɗo juuli, timmuɗi tis, ɗuytataake. Ɓay Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o maakani en, si tawii goɗɗum haɗii goɗɗo waggol dewal, nawnaare maa seteyaagal haɗii on tigi waggol dewal, on tigi heɓay ngal dewal ɗon ko o waɗaynoo ngal fewndo ko o selli, o woni ka makko. Kono fa in lam yastati fa qa'idan, si tawii o waawataa daragol fes, yo jooɗo o juula. Fa in ajaza, o wi'a ajiza aw ajaza, si o ronki jooɗagol ngol kadi, tawi ɗum kadi eɓɓataako, hay ɓahe goɗɗo o waawata, fa ala jambihi, ɗum haray ko yo waalor ka senngo makko. Mo sonti no waali hino juulude, on anndi ɗon, hay waggol ima, rukuu e sujuudu o waawataa, fayda ɗon ko fayda jooni heddike ko gitte ɗen ngoni juulude, gitte ɗen e ɓernde nden. Gitte ɗen e ɓernde nden. Jooni noon, si tawii mo waawi waɗde tura, waɗa ni, e ñobbo o, turo seeɗa, ka o waali ɗon. Yo memmino, o turo seeɗa. Kaa, jooni si tawii ko beccal ngal o waalori, wi'e mo waalori ni, hoore nden no ga, maa hoore nden no telen ga. So o waɗii ni, haray o dérange telen ka qibla. Hara o fewta qibla o hannde kadi. Yalli o accay muhafadatan listiqbalil qiblati, o heddo ɗon hara o memminaaki, o juulira gite ɗen e ɓernde nden. Kaa yo memmino, o ɓay ka lasili ko turagol ɓanto. Ko honɗum e mum o ndaarata? Jooni so turki o ɓantike haray o respectaali qibla on. So respecti qibla on, o respectaali sitir julde nden no wiira non turagol ɓanto. Ko honɗum e mum o ƴettata, o acca ɗum o ɓay jooni, ko gootum e mum waawi waɗaade. To karamokooɓe ɓen no yeddondiri, kono ko selli kon yo waɗu muhafaza ala istiqbali qibla, yo fewtu qibla on ɗon, o eɓɓira gite makko ɗen e ɓernde makko nden. Fa in salla mustalqiyan, si tawi o juuli ko o focciiɗo, o juuli hara ko o focciiɗo, ani ko ajjitiiɗo, istalqa, ko ajjitorgol ɓaawo ngon, wa rijlahu ila alqiblati sahha. Si tawi o waali o ajjiti, tawa kono koyɗe makko ɗen no, ko koyɗe ɗen wontiri ka qibla, julde makko nden haray no selli. Ɗo jooni ɓay o waawataa jooɗaade, ko yo waalo. Lasili on, ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo waalo ka senngo makko ñaamo. Si tawi no o waawataa waalorde ngon senngo makko ñaamo ɗon, masalan, jooni hara mo opéra ko senngo ɗon o opérira, ma uweno ngon senngo ɗon, ma ngon senngo ɗon no paralyse e misal. Ɗon haray yo yiltor ka senngo makko nano. Si tawi noon kadi ngon senngo nano ɗon kadi, fayin senngo nano ngon wo senngo ñaamo ngon fof no jogii problème. Ma tigi on himo opéra ko wiya ko yo ajjito tun. Ma imo koyɗe ɗen e juuɗe ɗen fof ko no ɗumanna no haɓɓida e dankun kun. Fi o tawa gerto ma e alhaaliji. No wiya na yo dérange ɗon, yo wonir noon. Yalla alaa ka o ajjiti ɗon, haray yo juulir noon. Ɗon, si tawi ko anngal waawugol wattirgol ka senngo ñaamo, na defi mo wattirgol ka senngo nano, ma ko anngal waawugol wattirgol hay ka senngo nano, defi mo ajjitagol, ɗum ɗon khilaaf alaa hakkunde karamokooɓe ɓen, haray ko yo waɗu ber ko mari feere ko. Ko honto khilaaf o woni? Ko si tawi mo waawi ɗin ɗon tati no, mo waawi wattirgol ka ñaamo, mo waawi wattirgol ka nano, mo waawi ajjitagol. Jooni, ko ɓurno moƴƴude ko yo wattir ka ñaamo, kono o tewo pas o wattira ka nano, o juula. Ma o tewo pas o ajjito, o juula. Haray ko wonno julde makko nden wayi? Ɗo haray no aña, kono julde makko nden no selli. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon ko yo yaaru étape, étape. Ko ɗum ɗo, si ɗum ɗo noon ronki, o yaha e ɗum ɗa, si ɗum ɗa ronki, o yaha e ɗum ɗa. Si tawi o jooɗi e juuli, hara o jooɗi o juuli. Ko honno o jooɗoto, la Allah wadda e ɗum yeeso. Jooni noon, si tawi hara ko waalagol ajjito, e wii ɗo koyɗe ɗen, ko ɓuri moƴƴude ko e koyɗe ɗen fewtu, wontirtenen heɗɗa qibla on kañum. Hoore nden wontira aksu mum on. Ɓay si hoddiraama jooni o hawtike ɗon, hara mo fewti qibla. Kono si tawi jooni ko hoore nden wontiri ka qibla, koyɗe ɗen wontiri ngoya senngo. Si hoddiraama yo immo ɗon, haray mo hucci. So hawtike ɗon tun, haray ka mo hucci, haray ko hoƴƴudu makko tun wontiri telen ka qibla. Naatiinde makko nden. Ko ɗum waɗi, haray yo koyɗe ɗen, si ko possible no newoo, ko yo koyɗe ɗen wonti fewtiri ka qibla, hoore nden wontira ngoya senngo. Kono wonde tawi ka laptaneeji, kamɓe ɓe wallini, ɓe poosi danɗe maɓɓe ɗen, no nanori e alhaali maɓɓe on non. No waawi wonde hara ya taƴiti. Hara nawno ɗon, no waalori non no taƴiti qibla. Wonaa hoore nden wontiri ka qibla, wonaa koyɗe ɗen wontiri ka qibla. Si ko non, ella alaa yo yetto o yilto, hara ko yeeso makko ngon fewtiri telen qibla on. Hara naa yo huccu. Ɗon, ko ɗon no wiide, si o turike tun, si o wi o ñobboto tun, haray o iwi fewtugol qibla on. Idan ɗon haray, kono si tawi non, ko e on non dankun ko woni, hikun taƴiti. Tawde kadi, o waawataa wattirde masalan ka senngo nano, ko so wattiri ka senngo nano, haray ɗon mo fewti ka qibla. Ɗon non o waawataa wattirde few, ka senngo ñaamo o waawi wattirde. So ko wattiri ka senngo ñaamo, haray mo hucci. Ko mari feere ko yo waɗu. No wiide non Allah ko fattaqullaha mastata'tum. Hule Allah fodde taaga. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. O wi si ko non o waɗiri haray, o waalike, o ajjitike, koyɗe makko ɗen yaari, tawi no wontiri tan ka qibla, o wi sahha, haray ɗum ɗo no selli. O, ndi mbaadi ɗo no selli. Law qala sahhat, lakana awla. Julde nden haray selli. Kono ɗo sahha, o ɗo maana, o ɗo ngol waalagol ɗo haray hino selli. Haray ko honno o juulirta? Wa yumi'u, o eɓɓa. Ima ko sappagol, ko hollirgol kuuɗe. Ko o duwano waɗde kon, o eɓɓa haa annde jaka huunde kaari, ko huunde kaari faala waɗde. Wa yumi'u raki'an wa sajida. O eɓɓa, haray mo waɗi ruku, maana o eɓɓa ruku, o eɓɓa sujuudu on. Ka o waali ɗo. Wa yakhfiduhu ani ruku'i. O joltina sujuudu on gaayi ruku on, bi maana ka o hattuno ka ruku ɗon. So ari eɓɓugol fii sujjugol ngol, o cippitoo ɗon ley. So wattino julde no jooɗi ɗo ni, so ari ɗo ni, so tawi ruku on addi haa ɗo, o wi sami Allahu liman hamida, sujuudu on yo eto har no jolto e ɗum ɗo, o aroya haa fewndo. ɗum o faandi, wa yakhfiduhu, khafada yakhfidu, o cippina sujuudu on, ani ruku'i, gaay ruku on, yani ruku, sujuudu on jolta ɓuri ka ruku on hattunoo ɗon. Fa in ajaza, awma'a bi aynihi. Si o ronki non kadi ɗum ɗo memminagol tawa waɗay turoto seeɗa waɗa ruku on, sujuudu on cippina ɗon kadi gaanin ɗon seeɗa. Si ɗum ɗon fof o ronki, haray ko yo eɓɓir gite makko ɗe, yo walo ka o ajjiti ɗon hara. Si tawi mo waawi janngude, mo waawi memminde ɗenngal ngal, ko yo janngu. Allahu akbar. Si tawi mo waawi memminde juuɗe ɗen, ko ka waali ɗon, o habbira ɗon ka waali ɗon. Allahu akbar. Waɗa gabdu. O jannga du'a al-istiftah, waɗa isti'aada, o jannga Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin. O gani. Allahu akbar. Ɗo wani ko ruku woni. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Allahu akbar. Wani ɗo ko sujudu. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni wahdini warzuqni wajburni wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. O gerɗo. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko waali ɗo. Kan ɗo ko waawi memminde o ko juuɗe. Waawi yaade haa tawa eɗen juuɗe wata memminde. Nono, khuliqal insanu da'ifan. Yahata ɗon kadi wata memminde. Kono ɗenngal ngal kam waawi ngal memminde. Tawi hoore no wata yettindirde waɗa ni. Ɗo kadi, Allahu akbar. O jannga. Allahu akbar. O jannga ko janngete ka sujudu ko. Sami Allahu man hamida. Allahu akbar. Haa jokka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. No yaha, o yaha, o lo'a haa tawa ngal ɗenngal ngal waawata wonde. Si hewti ɗon, jooni ko miijo ngo. Si goɗɗo nandi ka no jaasi, hiɓe juulude. Naam, si tawi on tino andi ko non, mi yehi ndaarugol ɗo woɓɓe, tawi ko ɗon ɓe fewndi, ɓe fayda ɓe wata wonde. Wonde so ɓe salande ke no jaati ɓe non. On ɓe waawi. Ɗum haala mbo ko hewti ɗon. Si ko ɗon, yani mi ari mi tawi ɓe ni, iɓe juulude. Tawi ko yimɓe, ko faamuɓe, si hewti waktu, ɓe eɓɓanay ɓe, ɓe taamin ɓe, ɓe taamina ɓe, ɓe eɓɓa ɗon, ɓe juula haa ɓe gayna few. Haray ko non on tigi haani waɗde. Yani neɗɗo wonugol balɗe o juulaali, himo wonkino ka ɓanndu makko, haqqille no e makko, julɗo, ɗum ko tana molanaaɗo. Kono anngal anndugol ngol defay ɗum yimɓe ɓen. O wi ɗo, "Wa in qadara aw ajaza fi athna'iha intaqala ila al-akhari." O addi ɗo masala goɗɗo goo, on tigi fuɗɗora julde nden alhaali, yaha haa e hakkunde on alhaali ɗo waylo. Hara kan kadi ko yo change position. No waawi on tigi fuɗɗo julde nden, tawa himo jooɗi, o juula darɗe ɗiɗi, tun hari haqqille ɗen bonayno. Ko ɗum tan, so darike tun haqqille ɗen bonay, o diwnay. Ko ɗum defi mo jooɗagol, o fuɗɗori julde nden himo jooɗi, yaa tun no foygito. O tawa pellet, hi, wajada khiffatan. Foygitike, jooni mo wawi madde. Khalas, to wi jooni ɓay mi fuɗɗike, miɗo jooɗi jooni, mi kontin haa mi gayna. O woya. Yo immo kisan, o daro. Nde a darɗe luttude, o juulade haray mo dari. Ko noon si o fuɗɗi julde himo waali, o juuli haa nokku goo tun, o tawi ene himo waawi immaade jooɗo o juula nani. Hay fii seeɗa. Jooni, ko hakkil ki bonayno kon iwi. Yo immo. Intaqala il akhar. Ɗo woni ko ley on o wonno, foygiti yo yahu dow. Si ko dow ɗum kadi o fuɗɗori, si tawi satti ɗum kadi yo yahu ley. O fuɗɗi, himo dari. O juuli darɗe ɗiɗi, tun hakkille nden boni. Koyɗen diwni. Tawi hannde kadi koyɗen townataama. Tawi jooni ɓay mi fuɗɗike ko bee no gertote o, hay si mi maayay ɗo ko bee mi timmina miɗo dari. Yo jooɗo. Kala no on tigi fuɗɗori, o yahi haa nokku goo, soit o ronkiti ɗum ɗon hannde kadi yo yahu e ley hunkun, o yahu e deuxième qualité o. Si o yahi on ɗon kadi, on ɗon kadi tawi marsata fay, o feƴƴi e troisième qualité o. Jooni mo darino, o juuli darɗe ɗiɗi. Tun koyɗen fuu diwni, hakkille ɗen boni. O jooɗi. O juuli ɗon darnde, woni tati, lutti darnde wootere. E tawi hannde kadi o waawataa, tawi jooni o watti waɗde ni, o tawi o yana e jooni, yo waalo. Timmina nder darnde kan waali. Bi maana ko étape, étape. Si ɗa marsaali yo arɗa, si ɗon kadi marsaali yo arɗa. Haa ka tawata ko fen ɗon on o waawi o, ka waawi tenude o, o arta ɗon. Tawi si tawi kadi ko fayin, ko ley on, jooni hari mo waali, tawi o waawataa few, ka o waali ɗon, ko ɗon o waawi juulde. O juuli ɗon darnde wootere, tun hay faniimo, tawi mo waawi jooɗaade, o immike o jooɗi, o juuli ɗon wona darnde kadi. Tun hay few ene, miɗo waawi immaade. Yo immo kadi. Ɗe darɗe luttuɗe o immo, o timmina ɗe hara emo darii. Moodi diina men ka ko Allah waɗi ɗum nan. Wa in qadara ala qiyamin wa qu'udin, si tawi neɗɗo no waawi immaade daro, himo waawi kadi jooɗaade. Kono wa ajaza an ruku'in wa sujudin, kono o waawataa turagol waɗa rukuu o. O waawataa sujjugol. Kono mo waawi immaade daro ni, feewa. Kono wi'en ka ƴiyal ɓaawo ɗo, emo opéra ka ƴiyal ɓaawo. O waawataa toraade fes. Waawi ɓe opéra toon, ɓe waɗa njandi taw. Haa fii yo guƴe ɗen yo jogondir. Ɗon o waawataa luƴaade, o waɗi njandi no waɗa toon pennga. Kono mo waawi ma daro ni, daro ɗo pika. Mo waawi kadi jooɗaade. Jooni noon ko honno o juulirta? O wii ɗo, aw ma'a bi ruku'in qa'iman wa sujudin qa'ida. Jooni ma tun o waawi immaade daro, ko woni ruku o waawata, yo immo daro. Allahu akbar. Alhamdulillah, haa o gayna noon. Jooni ko ɗo waawata waɗde ni, few. Ke ga, imo opéra ga no waɗa njandi. So gayni jam, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal. O jippo noon o jooɗo. Tuu, o jippo, o jooɗo ɗon. Ɗon kadi jooni o waawata waɗoyde ni sujja. Ɗon kadi ka o jooɗo ɗon, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, rabbi firli warhamni wahdini. O juulira noon. Bi maana ko on tigi waawi ko yo waɗu. Jooni ɓay mo waawi daragol feewa yetti. Kono o waawata waɗde ruku. Jooni de, non, non. Ko inutile min mo mi daro, mi waawata waɗde ruku, mi waawata turaade. Jooni yo mi jooɗo ɗo kisan ɗo fof mo. Allahu akbar. Yani, si neɗɗo faamaali piiji ɗi, o accay ko waawno waɗde, sabu piiji goɗɗi goɗɗi o waawata waɗde. O inna ɓay mi waawata waɗde ɗum ɗo, tan mi naatu e mum. La yutrakul maysuru lil ma'suri. Ko waawi waɗaade kon, accitirtaake fii ko waawata ko waɗaade. Ɗum ɗo nun ƴetten ko qaayida. Takalif on fop. Kala ko tawata kun ɗo hiɗa waawi kun waɗde, kono kun ɗo a waawata kun waɗde. Wota wi ɓay a waawata waɗde kun ɗa, jooni tan mi fuɗɗo fes. Won ɓen ko marɗa feere. Sa hewti ka marɗa feere ɗon acca. Ɗo jooni ɓay himo waawi daragol ngol, yo waɗu ɗum ɗon. Jooni ko ruku on woni o waawata. Kono yo daro o jannga. Jannde nden fop tawa himo dari. O eɓɓa noon ruku on ɗon, o tumati o jooɗo. Ɓay o waawata sujjoyde ɗon kadi o eɓɓa sujuudu on. Wali maridin, no woodani nawnuɗo on, as-salatu, juulugol, mustalqiyan, tawa himo ajjiti, ma al qudrati ala al qiyami, hara e hoore himo waawi daragol ngol, kono ko li mudawatin, ko sabu ñawndagol, wasi o waali. Ko o waɗiri ɗum ɗon ko bi qawli tabibi muslimin, ko sabu konngol ñawndoowo, kono hara ko julɗo. Jooni, nawnuɗo on himo waawi immaade daro no wirɗen ɗo ni. Ka waawugol daragol, mo waawi daraade. Woni waawata waɗde ruku, waawata waɗde sujuudu. Kono docteur jon inna a, hiɗa waawi daraade ngol, kono lekki ko waɗanaɗaa ɗo kon, ko haani kon hara a daraaki. Si a darike, lekki kin, ki nanngataa moƴƴi ma. En tout cas, kanko on ka doole, ka mbawdi mo a daragol, hara o muusaaki. Kono docteur jon inna wota daro. Sabu ki lekki men waɗan ma ɗo, fewndo ɗo, a foddaa e daragol fewndo ɗo. No dagi. Kono kadi ka sujjugol, si tawi jooni on tigi waɗana lekki ka gite, docteur jon inni, "A, ɗo non, wota on sujju fewndo ɗo. Si naa ɗon lekki kin ki yo yaawata nanngude ma ki yalta, ki sintay." Tawa si a sujji muusataa ma koy. Kono lekki kin effet makki on no gasa ka ronki waɗde sabu ko sujjuɗaa kon. Docteur jon, jooni no conseil o inna non ɗo, acca ɗon sujjugol ngol fewndo ɗo taw. Haa lekki kin lanna nanngude. Ɗo, masala, opérteɓe gite ɓen, sifa ɗum, ɓe wolla ɓe sifa ɗum, ɓe non ko ajjito tun, naa yo uggino, sifa wano non. Ɗo haray no newna, fii kala ka mbawdi mo waawi. Kono ɓay so o darike o waɗi ɗum ɗo, ma o ugginike o waɗi ɗum ɗo, waɗa effet e lekkeele ɗe o wona e jonneede ɗen, mo newnanaa ɗo ƴettugol konngol docteur jon. Ko ndaar noon o wi'i taw ko docteur jo wowli. Amma ko miɗo heekori taw nanngu mannagol, taw nanngu waggol ɗum ɗo. Na docteur ɓe ka taraw ɓen de, ko bi qawli tabibin. Tawara ko docteur jon o wolani mo. Enen yimɓe ngaray jooni on ti conseil ji. He ko naati on, taw naatu e ɗum. Kori onon kadi on, kori on waawata. Ay, kori on waawata. Accu kanko wi'a waawata. Kori on waawata. O. Yo taw hara ko docteur ji woni. O wi kadi muslimin hara ko julɗo. Taban ɗo qaydo bil islam, ko fotno wi'ude tabibin mahirin amin. Hara ko docteur jo annduɗo, mertuɗo moƴƴi e nden nawnaare ɗon, hara aminu ko hoolaaɗo. Tawi mo wonaa julɗo no wona hoolaaɗo. Tenen ɗon e ɗe gannde jooni no woodi mo wonaa julɗo hoolaaɗo. Bal no woodi julɗo kadi mo holnaaki. No woodi julɗo mo holnaaki, o ana, je suis musulman non pratiquant. Na sifa ɓen. Ɗum waɗi Abu Hanifa wi, "Aslul muslim ko fisk, hatta yusbita adalatahu." Ha? Jumhur en wi, "Aslu muslim annahu adlun thiqatun aminun kada." Ha, mon ƴetti konnguɗi jumhur ɓe, ɗon woniri e yimɓe ɓe. O wi, "La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah." Ustaz kaari waɗi mi ko. Docteur kaari ko waɗi mi ko. Aɗa sikkano ɗum. Idan, yo taw hara ko tabib mahir amin. Sawa kana musliman aw ghayra muslim. Kono, sabu honno o addiri kanko gayri muslim, ɓay lasi on ko anndano ko. Si goɗɗo wi'aama ko julɗo, hara lanni. Tentini si o wonanima ko yowdiri e diina ma. Hein? No waawi, si tawi o tina julɗo, hay si ko hoolaaɗo, kono ɓay kanko fay diina na importance makko. O non, no terte julgo, to no, to naatu e ɗum. Hara na wonde ma si wonti juulino, effet ɗumanniiɗo waɗay. Kono ɓay kanko hittina. Te wonno julɗo kadi no anndi importance julde nde. Say julɗo wi'i goɗɗo wota o juulu o, haray on, e on façon ɗon, haray hii, ɗon hatti, haray mo anndi. Ko sabu ɗum o waɗi ɗo gaydu muslim, kono ko wi'ɗen kon, hay si tawi wona julɗo, si tawi ko hoolaaɗo, anndaaɗo, hii, pellet, himo anndi o fannu makko ɗo, telen ɗe nawnaaje ɗo, konngol makko ƴettete. Wala tasihhu salatuhu qa'idan fi safinati. Sellata julde makko kanko nawnuɗo on, hara himo jooɗi ka laana. Wa huwa qadirun ala al-qiyami, tawa le himo waawi daragol. Nawnuɗo wonɗo e nder bato, wonɗo e nder laana. Sabu wongol mo ka laana, newna, fii tun ko ka laana o woni, newnanta mo yo jooɗo o juula. Ɓay jaka nawnaare nden no permeta mo, no newna mo yo daro o juula. Mo waawi daro o juula e nawnaare nden. Kono wi'ugol, "Ah, ɓay no on tigi no ko ka bato ga on tigi woni, ko ka laana on tigi woni, yo on tigi jooɗo." O woye. Nde wonno laana, bato, fayde no waawi ka leydi. Ɗo waawi daraade. juula. Allahumma sina hara ari hayajanul bahar. Ta fenɗo maayo ngon, ara ko laaki tosokoy koy. Ta maayo ngon fenɗon no waɗde pelle pelle ndiyan ɗon haray, ɗon waawata ko daraade. Parce que kun waɗay ni, kun waɗay ni, kun waɗay ni, kun waɗay ni. Ɗon, si tawi waktu ari, tawi ko on situation ɗon fewndi ɗon. Ahwalul bahriya on no waɗi hawajan. O, si on anndi on tanƴini, on feƴƴoyay, on lumboyay, on ɗuma ɗon. Tawa waktu on feƴƴaali, ko yo on habbu. To ɓallaw non welaano anndude. Kono jooni, al irsadatul jawwiya wal bahriya, ɓe annday ɗum, aray, ɓe annday ko fewndo honde ɓe hewtata ka tawata maayo ngo waɗay e poƴƴay ɗon, ko honde ɓe feƴƴata kadi si ɗum ari. Wano woni no ka avion je, ɓe woola ɓe na awa mo ɓe ilto ka jullere muɗum jooɗo haɓɓa ceinture on sabuna ye naatude e turbulence ka dimboto. Mutabbatu hawaiya, en aray ɗo e moro moronji hendu. Avion ngo dimboto, yilte, jooɗoɗon ka julle, haɓɓon ceinture ji ɗi. Hara hewtaali taw. No waawi ɗum wona, ɓe wowla non wona wa minti 3, minti 4, haa minti 5, si hewtoya. Ko non kadi, batooje ɗen kamɓe kadi haray ɓe anndi, on no ordinateur ji ɗin holla e ɓe awa yeeso ga ko ni fewndori. Wowlay ka, ɓe annday kadi ko fewndo honde ko minti jeru ɓe tumboto e nden tumbere ɗon si ɓe lumboya. Si tawi ɓe wowli no ɓeyni haa ko e nder minti 10, minti 20, e nder leere. Si ko ka batooje no waawi wonde leere. On anndi ɗon, on ɗum on anndi ɗon, ɗum ɗon, on lumboyay ɗum ɗon, hara waktu on feƴƴaali. Hara hatman laziman, haji ka waktu darura, ko habbagol haa tuma lumboy ɗon, hara ko on tigi daro, o juula, julde nden, no nde haaniri. Si tawi noon, ɓe wowli ɗum tawi nde ɗum ɗon nde lumboy haray waktu on feƴƴi fes. Ɗo haray on tigi jooɗo, possibilité noon tigi waawi waɗirde o, yo on tigi warro noon o juula julde nden. Wa ma qila fi safinati yuqalu aidan fi ta'irati wal qitar wal markabatil kabira. Ko wi'a ɗo ko e o bato, ko nde ñaawore ɗo netti kadi woni ka avion ni, ma ka terrain. Si tawi terrain wangal, ka ngal woni e yaade ɗon, ka wonɗa yaade ɗon, ɗo on hewtoy. Aray waktu on feƴƴi fes. Si tawi ka terrain ton no woodi ka daroɗa juula, ko ya daro juula. Aray ko terrain je gono métro je ɗen, tawa eno deƴƴi hokko fayda andata. Ko asi ngal darade ɓe fayda andata ngal darike. Hein? Ala goƴo gaƴaw, kono si tawi ko terrain je ordinaire je ɗe, wonde haray kuylu kayla on no ɗuuɗi, ɓay haray raayje ɗe wonde haray ɗe ɓoyno ko ɓayla kanni. Wara no metti fi daragol juula. Wala kulli si a waawi daraade juula, ko ya daro juula. Si tawi noon a tawi waawata fes, ma ala waɗaaka fii muɗum few. Ka avion ɓe waɗa e nokku ka espace ala toon ka juule. Bal hay si nokku en kala espace no woodi kono ɓe jaɓata, si a ari juulgol, kono watta. O ka juulere ma toon. Wano avion ji ɗin, Air Saudi, avion ji maɓɓe Boeing ji ñande ɓe wanno ɗen, kamɓe ɓe wanno nokkuure ɗon hakkunde takkuji ɗin, ɓe wanno ɗon ka waɗi, ɓe waɗi rideau ji. Waɗno ko musalla ka juule. Ara e juula, no waawi arde waawon tato, nayo, jowo. No waawi waɗde almaami juula. No waɗi espace on no yaaji. Kono avion ji luttuɗe ɓe, ɗum alaa fayda on kamɓe on espace ɗon yimɓe gollitiri mo goɗɗum ngol. Bal hay si on espace no woodi, kono hara rideau ji alaa. Bal hara juulde ɗen kadi no ɓatti. Almuhim, avion ji luttuɗe fayda ɗum alaa, a waawata, alaa possibilité wiigol ara gamba ɗum juula. Hay si a eɓɓi, ɓe jaɓata. Yimɓe heɓɓino nokku goo, Air Barak ko mi yahayno New York. Mi haɓitino mi darto mi juula. Ɓe ni, non, non, non. Halas, roh, fi kursi. Salli fi kursi. E wona ɓen, min to ko ka juulere mi jooɗo mi juula. Almuhim, ko yonti waɗ ber ko mari feere. Ko yonti waɗ ber ko mari feere. Kono si tawi ko noon, si ko, masalan, autobus je ñande, car je ñande ɗen, chauffeur jaɓaali daragol. Tawa aɗa waawi juulde ko hakkunde juulde ɗon, espace on, aɗa waawi daraade ɗon juula, dara ɗon juula. Tawi ɗum ɗon fof ne waaki, jooɗo ka juulere ka jooɗiɗaa ɗon, juula. Ɗum ɗo fof si ɗa anndi, woni ko avion on, woni ko bateau on, woni avion on, train on, auto on. autobus on. Hiɗa anndi a hewtoyay ka yahata to ado waktu on yaltude. Hay si ka waktu darura, ko ya habbo haa hewta, on tumaati juula ka leydi, hara ya fewti ka qibla, a daroto, a waɗay ruku, a waɗay sujuudu no haaniri. Haala kan ko woni ɗo, ko si tawi hara a felliti ɗo ya hewtoy, haray o waktu nde julde ɗo yalti few. Ɗo ko ya juulu beru no marirɗa taaga non. O wi, "Wa yasihhu al fardu ala rahilati khashyata ta'addi li wahlin la lil maradi." O wi no sella farilla on. Julde farilla on sella ala rahilati e hoore mbaɗɗateeri. Hirndirba, ngelooba, mbabba, mbam puccu. Ha? Puccu. Ala rahila. Sella juulugol, julde farilla e hoore ndi mbaɗɗateeri ɗo, fii honɗum? O wi khashyata ta'addi, sabu hulugol lorra, lorrorgol li wahalin wano loope. Nokku nde fof ko boora. Ɗo haa Kindiya, masala, wiye, laawol ngol fof, alaa ka sele, ka tawata ko njorndi, a cippoto juula, hara a untaake loope. Fuu. O wi ɗo, newna ya darnu mbaɗɗateeri ma ndi fewtinaandi qibla, juula ɗo, ka hoore boɓi, ngelooba ma, ma puccu ngu, ma mbabba ma, ma mbam puccu ngu. Eɓɓa ɗon, ruku e sujudu. Ɓay sa cippike ko iragol e loope. Hay nokku ala, a ndaari nokkeeli fof, a jinni, mi yaara no gasa ɗa no yoori. Yaha ɗum kadi pocco, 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 ala. Ɗo haray no newna. Ko noon si tawi jooni, yani kala ko tawata, ɗum ɗon an, sa cippike a wata daraade, imma a mutay, ma ko loope, ma ko sifan ɗum ɗon no newna. O adda ɗo fii julde naafiilo. Fii honɗum? Ka lasri julde naafiilo no sella e hoore mbaɗɗateeri. En anndi Rasul sallallahu alaihi wasallam o naafayno e hoore mbaɗɗateeri makko ndin, si mo ko seteejo, kala wo ka o mbaɗɗateeri ndin fewtiniri mo. Yumi'u bir ruku'i wa sujudi iman. Ɗo ɓe waawi ƴettugol ɗo, si tawi noon ko oto, woni ko e oto ma. Sella juulugol julde farilla ka oto, koye ɗe otooje meɗen ɗo, o woye. Ɓay tun no woodi ka gaaraanga, daroɗaa juula. No farli ko ya gaarungal, cippoɗaa, daroɗaa juula, julde timmunde. Eyi, ko fii honɗum o addaali ɗo, ɗum ɗon gasata yaade e o, waɗde qiyaasi e o, ko eɓɓuɗen ɗo, la rahila. Ɗen anndi, puccu e ngelooba e mbabba e mbam puccu, no waawi yahude ka otowal waawata yaade. No waawi yaade e loope kañum, no waawi yaade ka loope woni. Kono otooje ɗen ɗo, ɗe waawata yaade sifa ngin booraawi. Annda otooje ɗe kadi no waɗana laawol kadi o. Ko heewi kon kadi, awa si tawi fewndo ɗo on, nde nokkuure ɗo ko loope, ko boora, ko woni tara on no yera. Leydi no hibba, no waɗaaka tara, otooje ɗe rewa, kono so a jippike tara on, a iwi e tara on, senngo ni, senngo ni, alaa, a waawataa wonde. Fof ko loope poco poco. No ara. Kono ɗum no gasa muutaaka. Sa seeɗa ni, no gasa ko ɗum woni kilo 30, kilo 40, ara a feƴƴi. Habbo haa feƴƴa ɗon, heɓa ka gaara, ɓay no gasa jooni, si ko ɗa, si tawi kadi ko ɗon, tawi otooje alaa arde fes. Ɗa hoori, a waawi arde oto ma on ɗon juula ɓaawo maggal ma yeeso maggal, ka taraw ɗon hara a lorraali goɗɗo. Ii, ɗon kadi ara ko ya gaaro ngal juula. Kono so tawi ɗeya no arde, ɗeya no yaade, ko beru yahuwal e arowal tun woni. Alaa ka gaara oto ma on ɗon, wi'a a juulay ka taraw, a lorray wonɓe arde ɓe. So a cippike ka taraw, ko booraaji tun woni cenɗe ɗen fof. Halas, konti. Haa lumboya ɗon, heɓa nokkuure ka tawata a waaway juulde. Kono mi faalaa wiide, ko yimɓe buy no sikka jooni haray ka oto ɗon no waawi eɓɓude ɗon, ɓay jooni ka mbaɗɗateeri to no waawi neworde non. Ma ubiha lid darura la yubahu bi ghayriha. Ko tawa ɓay feere alaa waɗiraa ko, si feere no